KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma aja non ɗo na bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayaw habride Piindi TV ko salmude mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon e kala saaha on gowi ɗum tigui émission mon Ganndal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo ceerno Ganndal ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide yette jabbe hoto yewne on paami tigui foof koye fijirde e jaleɗe kono hade nden ko salmide hilfaɓe diine hilfaɓe aada toɓe goni noɓe goniri min calmini min juurima min ñaguima duwaw min calmini Touba Tiwawon Ndiassane Madina Baye Madina Gounass kono min calmini kala to kilifa diine wawi wonde e nder Fouta eno didori gala Cheikh Oumarul Foutiyou Tall kamɓe foof min calmini min juurima min ñaguimaba Allah duwaw no fewi kono min calmini kala jeebo oɗo émission woni Ganndal Thierno Mody Aidara kala baɗowo commentaire kala baɗowo partage min jii min nani min jaabi kono kadi ɓeydede wadde commentaire ɓeydede wadde partage par ce que ko hen jeeya kono hade nden mi totta Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo hande ko garɗo omo welti par ce que wonko heewi hande ko foti yewtede e nder émission he par ce que ɗe balɗe fof min garani kono ko jaam tan wonno waɗa Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo ceerno actualité ceerno buzz ceerno mo ganduɗa so woodi ko kewi so haalani hen yimɓeɓe beltotama ceerno mo ganduɗa kala ko wawi wonde e nder aduna he yimɓe ne jiiɗi o weddo hen grain de sel makko hande kanko ari kadi pour yewtande mon émission makko mawɗo o waɗa ceerno a wiyama assalamu aleykum eyyi wa aleykum salam wa rahmatullah kalidou mi salminima mi juurima mi weltanima ha woni gonga min noon mbaɗannunoma aduna yaaha ha neɗɗo watta kam wadde concurrent mbaɗannuno ɗum aduna yi ha kalil watti ɓorna jallabaji nawre kam concurrent kalil wona concurrent ma mi tawtimo a tawti kam e jallabaji jallaba yot kalil machallah jallaba ma yooɗi jallabaji men yooɗi te ɗi jallabaji jiiɗo ɗum andi ko marko ummi umma e marché samedi ala wona marché samedi wona marché dimanche en calmini ceerno men sehil men guiɗo men ceerno Sérif Matar Ba en calmini ceerno men Tayyibou Ba en calmini Madina Gounass na fof en calmini kala ndarowo Ganndal Thierno Mody e sohnaɓe kadi sohnaɓe ceerno Sérif ɓe kam fof ɓe calmina wonɓe ɗo wonɓe caggal leydi en calmini Elas Abou Ndiaye directeur Dakar FM Dakar TV salminama o juurama Abou Ndiaye weltanama neɗɗo moƴƴo no fewi Souleymane Golo jogo code noon kalid ayan en calmini Souleymane Golo en calmini ko mbiyata Abou Ndiaye wayni menace non Abou Ndiaye ko neɗɗo moƴƴo ceerno Madina Gounass ceerno machallah non Madina Gounass mention spéciale kamɓe kam hono mabɓe ala teɓe teddini men non wona wona jahan wona cikkata ka président wona jahan min gay kalid muusi kam hen seet tan koɓe cikkat ka Sérif wiɓe ñande uddital juma mi ñaami toon hadde hen noon mi yimɓe gara portement jongo mbiya kalid do mbimi o keesal waɗi ɗum ni keesal waɗi ɓuɗi wona Sérif keesal kono mi ñaami arsi kam noon eyyi ambi kala ko neɗɗo dañi fof yo yetto Allah ndeysan kala ko neɗɗo dañi fof yo yetto Allah aɗa hande aɗa sikke ka Sérif ɓuri cikkeɗa ka bandi saha neɗɗo wirtoma tan nanga poosma saabu comportement makko moƴƴani ɗum tawi kaali comportement moƴƴo koko moƴƴe innama aade fof duwaw ceerno Sérif Mokhtar tan eyyi ceerno kam ko mbinomi ɗo ko tan min kam manda mo ɓaggaki to tiiɗ way min kam mbaɗa ɓaggi to tiiɗ kono en calmini oɗo no wiyeteno joom wawe sono mbi joom wawe tan mo andu hoore mum kono ceerno an haali Madina Gounass ayi ñannen uddital jumangal no yaari machallah tout impec en calmini hen kadi joguino gonnoɗo président commission communication so tawi mi jumani woni Amadou Baro Ba o waɗi hen ligguey baɗɗo fayida ceerno uddital jumangal machallah eyyi kalel alhamdoulillahi rabbil alamin mi wiyata Madina Gounass naɓe diine l'islam mbiyen diine l'islam dañti victoire ndax oɗo juma sa yi ganda ko juma ma wallahi machallah machallah
te min ɓuri kam welde udditangal kaali needi mo ñimi toon ndi eyi sukaɓe jogii needi wallahi ndeysan aɗa anndi neɗɗo manam kala to mbawɗa wonde ardi needi ñana hen mi yi toon needi complètement machallah organisation nice das jamanu no wayi heewde fof yimɓe ñaami eyi to waɗe deejre quoi no waɗe deejre machallah goo fof no anndi to foti darade goo fof no anndi to foti nadde wawi saaha wonto jaata rewɓe e worɓe jiiɓodira naggam sangam toon tawa ɓe ɗoftaki diine tawa ɓe ɗoftaki diine wawi ɗo kam machallah diine o machallah mention spécial ceerno men Sérif Matar Ba min sam haali wiye ko woni ko ceerno ma Sérif Matar Ba nda ƴetti udditangal a mai machallah fof feewi nan ɗon en duwonimama no feewi en duwonima kadi ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba hali général toon to Madina Gounass yo Allah jutnu balɗe makko juma o jogoro ɗum jam kono kadi hanki kadi ceerno uddital université Cheikh Ahmadoul Khadim waɗama to Touba e gardugol hali général de Mouri Macky Sall yehino toon président Macky Sall université mo ganduɗa ko 30 milliards presque waɗa hen no wawi ƴettude presque ko wiyete 50 000 étudiants taw ko toon guurata toon ñamata te ko mahi ɗum ko julɓe tan mahi ɗum wona état wona haydara ko mbiyata kadi e Touba kadi ha joni ceerno e oɗo université kadi eyyi kaaliɗo woni ko mbinomi ɗo ko aduna ɗon tolni mbasa fadde état neɗɗo fof aɗa wawi fewnude to gonɗa ha état tawma hen ɗum noon so ɓoye tan Sénégal waɗa développé en tout cas université Ahmadoul Khadim université baɗɗo fayida ceerno mi yi ɗum toon aduna o tolni machallah université o yooɗi joni ummotoɓe Touba dañi to ñaggat ma jooɗo ɗon jang ɓallo jigna mabɓe wona way wona hunde tan waɗa ɗum e wuuro ngo tan so état waɗa ɗum tan min watta ɗum noon yaranta fo mbaɗa no Touba waɗi quoi mbaɗa Touba cakkanam yimɓe ne mbaɗa hay temedɗiɗi chaque lewru walla temedɗiɗi chaque lewru wona min mbaɗa yiiɗi wadde Goy Fatoumata cakkanam legalam jidda caaro kaw cakkanam way sa haali tan tembe mbiya ceero mum ko yiiɗi kalis nangam sangam ɗum tawi mi waɗanduma han way mbaɗa waɗa remplir dossier ji kono kala ko poɗɗa wadde tawi ko Allah tahi aɗa waɗa tan wat woni juma woni école woni hôpital kali ko gandanɗa sa waɗi ɗum ko ɓeydare wuuro ngo ko ɓeydare ma e banggal Allah wat machallah ay kadi ñanden kadi ziar banno to famille Oumarienne to ceerno Madani en ɗeɗo balɗe dal ceerno cikkum Sénégal haalay duwaw eyyi Khalid diine l'islam ala koyngal caggal wallahi ndeysan koyngal yeeso tan a faami hilifa men diine eɗen jettaɓe no feewi aɗan ko tawi eɗen jettaɓe nda discours uji maɓɓe eyyi surtout saha mbaɗa yiya neɗɗo yaltano e sernaɓe haala naggam sangam wawi discours uji maɓɓe sa heeɗima ɗum tan ganda ko yiɗɓe leydi Sénégal gonɗo machallah kalta ko jiibat kalta ko sernata daññana hen hay discours ceerno Tidiane en nani ɗum taw Macky Sall no jooɗi a faami o fondi o wi Macky Sall président ji wonnawɓe ɗo ɓe liggima anne keɗari won ko mbaɗɗa so welno wiya wonnawɓe ɗo ɓe haygol liggay an tan liggi way kamɓe gonga ɓe kaala en nani kadi discours ceerno Madani o kadi ñande machallah dal yettere Allah nan ɗon ko wonno seeɗa tan banguel diine kono ceerno ha joni en jaltata eko faate banguel diine par ce que wiya ko gandal ceerno Mody kala mbiɗo ceerno Mody ma haala ko faate banguel diine arande hono hande walla hono no hankini wonno kadi gammu to Taïba Niassène gammu on ɗon gorko biyeteɗo Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass Baye Niass hanki wonno gammu toon to Taïba Niassène so wiyama Baye Niass aɗa andi kolo gonɗo Baye Niass so wiyama ñalawma jibinande makko mawnantoɗo toon to Taïba Niassène kadi wonko poɗɗa ɗo weddade haade en jawtude eyyi neɗɗo mawɗo e diine l'islam Baye Niass manam ko waɗi koye diine wona ko membete eyyi walla ko wiyete ndaare sa futtini tan e yiyat sa ƴeewi tan ka jeewo tuubni heefereɓe nanne e diine l'islam surtout ɗuminen Nigéria machallah Baye Niass almum makko wonɓe Nigéria ɓe exemple toto wonɓe Nigéria ɓe ɓuuri population Sénégal a faami te o ligganima tariha Tidiane o ligganima tariha Tidiane nda kanko kaali kanko ko jiɗɗo Cheikh Tidiane Baye Niass yiɗ Cheikh Tidiane yiɗ nelaɗo Allah Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam kanko yewtere makko diwtata nelaɗo e Cheikh Tidiane kanko ɓen ɗiɗo yewtat ɓen ɗiɗo manam woni référence makko ɗum tawi hande Allah tottimo ko tottimo ko kaali neɗɗo a wawa ñambude Mouhammad a daña gacce
waaw wonde kay ñemba Muhammad mbiya min ko Muhammad ndewan walla ko Muhammad yamiri hen gonan daña gacc tawat rewani ko Muhammad ko wallahi ndeysa Tayba Ñasen won ko won ton kalim ay Tayba Ñasen won ko won ton won sirruji gondi Tayba Ñasen yimbe hewbe min mi nedo goto ala hay cardante yidi dan nan yehi Tayba Ñasen duwi hade Tayba Ñasen artul oman Amerique ndeysa ko legala mo goji machallah wada dal ko neddo mawdo mawni ko neddo mawdo won ton kalid yimbe yo mar respecté yimbe men mawbe machallah Bayñas mention spéciale sukabe Bayñas mention spéciale non dona wonno seede tan ko faate bangel diine no wonno hande ko foti yetede ko ni heewi kono Thierno ha joni ko faate bangal sen jalti bangel diine natana bangel football seede hanki 6 février wonno anniversaire Coupe d'Afrique mo gagnino den kono la 5 février o kadi en gagnima Coupe d'Afrique goddo woni CHAN mo ganduda ko CHAN 2022 mo ganda kadi sukabe gagnima dum ay nebe gartine président Macky Sall wadi bi recevoir wadi kadi recevoir équipe beach soccer coupe mo be gagnino ben kam gagnima Coupe d'Afrique laabi jeedidi o renino coupe uji tati di fof o fawi yeso makko jouruji gor fof rokka 10 millions e terrain holdum biyata e barke joni puddido wadde football men ha tenkino ko pieten safalbe beta Khalid ay neddo kam ya lab ya jogo wune ay neddo so Allah tottima gondudo e wune andat o mo Allah totti kam koko jogi wune ko barkin Macky Sall koko jogi wune hande say ko sattuno men ko joni say no way webde men ganda barke nan do enen kali wiano mo kubbom way enen fiide ci ciapatan ko feed wonnay men ali ko gore nen jogiro problème fiide safal enen problème men fof ko fiide ciapata wonno balkam en donki tan en donki fiide way jew joni te ko buru musde mbatte nawdo be séri ko wayni Algérie nawdum ha wuro makko yetta ton ko organiser oui arandu weban c'est pas facile oui félicitations ko bu tet min ñanen kam gila Macky fay ko bu teddi wonto hakkilam totti kam ko bu tetti kam Khalid manday tet ay non ko fof hay mandam non wasel santier on ana dum problème ma an kala manam kala ko kaldata il faut maintenant hen politique séde ata yimbe kalab ko affaire république affaire nation dum yimbe fof ndenni dum ala ko haalen affaire mandat c'est autre chose Thierno hanen min ha hande kala ko bude Sénégal kala non ata Thierno ay ko bude Sénégal kala affaire mandat dal Thierno goppire non tan affaire politique kan goppe yo Allah beydu sutura yalla beydu jam way ay Khalid mawbe no biya da doga sofa les Allah totuma bonno les mandat nanani e min nani yo Allah boydu do Macky Sall non la do wonno sere tan ko faate bandal actualité eden bi liyoji di félicitations yobe jokoro jam joni heddi non ko liyoji basket worbe be kambe be mbaaw jettude coupe Allahu lamdo o jabi joni Thierno naate ko be mbiyata ko bundi yewtere men parce que euro nan doga darta ñenna mo joyi sehilam goto Thierno mo ganda alla ko hoddirno o wonno suudu dumbirdu to woni prison o yatti o wi o mo yidi kala ne badden émission kalen e wonbe prison be o wi tawi ko tampere Thierno e be nguri ton tampere na gandanda hoore ma neddo waawu dum haalan ha paama o wi so yimbe no ngura belamma boowal kanko dum haawan o wi kanko suudu no wonno ndu suudu no hikkondiri ndu won samburo mi da haalde inde samburo numéro samburo o wi wonbe ganda be mbarat ko darade wodo lelibe o wi lelibe so be pini kambe be lelo o wi ayet gondo ton Thierno yaar ha koyde de buurta jiyaton gorko mawdo joro ni woye ni gitu mum cimni jum manam wala be gaddane ñamde ne gandanda hoore ma Thierno antan ar wawi dum gaynude mbi ko yimbe sappo jeeru o wi prison manam no fa prison gonde Dakar non wi ni faade ko gandanda hoore ma neddo wawa no wadde explique o wi nodda hen eram gannon kam prisonnier je ni tampi o wi goddum dum nodda erango be ganduda wonko be mbadi yobe mbadi juge yobe ñaawe be gandu ko be leli o ko won wonbe don duubi jeegom ñaawa ko be ganda kambe mbadi be ganda be mbadal e ben to leli e be dunki ñaawe o wi kala hen Thierno Khalid hay gallema sal sa jogima sal yimbe sappo mbaale der salo tan haabat wi'ani ma non suudu mo gandanda sal mo gandanda yimbe sappo poten wal temedi yimbe mbaale hen walla tan wona tajjama suuduma tan won ganda ana won mo ganda wa walde nen a wawa walde nen en tant goto walat mi ya non baddeda suudu mo gandanda temedi wal temeta to yimbe mbalade ko hoore koyngal dum kam haysa wiya ko no muusi an adani no muusi dum pota wuride non duubi nguleki
kamɓe ɓuuɓol e nguleyki fof koye nguleyki ɓe gonat sabu koko faari oxygéne koɓe pofata ko rafi fof no wawi rafi fof prison ummi min kam banggue goto ko mbattinɗa ko haalde ay kaalid neɗɗo so waɗi hunde ñawmo guilay law o anda nufate o foti lelade wi go ɗiɗi aren ko ɓuuri kam muuse prison mi ƴettat kaalido mo gandanɗa ko probléme 5000 francs 10 000 francs dañi mi wadda mo e Thierno Mody bardonel mi wadda ɓe suudu walla mi wadda mo e Thierno Mody mbaɗowo trafiqué drogue te ɗum ko influence kaalido ay samet e ponno wadde organisation mo gandanɗa worɓe yimɓeɓe kam sa natan ɓe mbiyata o parti ko worɓe yimɓe tan gonɗo way hande ƴetta joguiɗo probléme auto walla probléme permis mbadda ɗum e baɗɗo crime influence moƴƴani te kalid ay ɓeɓe lelni toon ɓe ñawaka ɓe ganda ko mbaɗi ɗum noon ala sens est ce que yimɓe potani yaade ceerno e amande manam wonde tolnoto uddude neɗɗo o jarani par ce que nanguiraɗo ficel yamba goto on sa uddi ɗum balɗe sappo e joyi yalti kadi ala ko bonnon est ce que wona jagguiraɗo yamba toko so joué goto piya ɗum amande 200 000 walla 300 000 o yoɓa ɓurno hewde nafoore aɗa kalid min on banggue ko muusi kam hen ɓe poti jaggude ɓe jaggani on goppa Thierno Mody nanno yamba o nangon kaalid cimmotoɗo ɗum o kaalid yamba somi belnoma gasa ɗo e feccerne fof eɓe gandi to remete trafiquant ji mawɗi ɗi eɓe gandi toɓe goni eɓe gandi toɓe goni kaalid tan nanga nangoye trafiquant mawɗo nannoɗo grossiste o on nangoyta way a yata tawa kaalidu mo gandanɗa temedere soodi jooɗi no simmo gara bonna feere makko bonna feere jingna makko coga sa nangui grossiste uji mawɗi so ɓoyi yamba manattu yeede leydi kalden gonga way a woppata grossiste aɗa nanga bitike en tout cas wonɓe prison ɓe ceerno wonɓe prison ɓe cellani te eɓe poti wallede kadi kaalid te pour caf sa woni toon a sellani pour cafralago ma wona hakkude guurɗo e maya min mi prisonnier adda hôpital no waɗa monot mbimo hay son kaɓɓiti mono to dogata oɗo sa cellal makko tan yiiɗi kono ɗum wonde règlement sa adda hôpital aɗa safo fo yimmatma mono yo mbat organisé kaalid aɗan enen ko woni probléme men probléme organisation te ɓe ɓeyde prison ji gonga won udditaɗo seebi kutane mais prison goɗɗo Dakar o kam yo yimɓe mbaɗ ɗum évacué ay gonɗo Dakar oɗo 100 mètres oɗo min soɓe nananno kam barɗo neɗɗo wonta waɗede ɗo baɗɗo viol wonta waɗede ɗo watte ɗo ɓe gandanɗa penma so juuti ha juuti ɓuuran duuɓi ɗiɗi fotɓe lelade ko juuti ko noon nawe ladde tamba en keeduguel worɓe yimɓeɓe yoɓe nawe toon tamba keeduguel ɗo ɓe goppe joguiɓe ɗo probléme uji simple ganda on ñawete ɓe jalta ɓe nanata so ɓoyi tan waɗa libre wallahi haali gon en tout cas eɓe tampi way ƴetta hande mo gandanɗa ka guddu ɗum kadde gurdam makko goppaɗo ala hay goto nafoore enen kaali haala prison ɗum tawi mboɗo haalore hen haala sehil men frère men woni joom rang woni Samba Ka en jii ko ganduɗa ko Allah hoddiri yane makko eɗen ñaganomo hayso tawi o waɗamo juge o taƴanama 2 ans woni duuɓi ɗiɗi ti o foti lelade kono eɗen ñaganomo tan tawi autorité ji wonɓe e leydi ɓe yoɓe jaggu hen ɓe ñaganoma hayso tawi o ussanete ko foti lelade ko o ussane ɗum par ce que kadi en nani ko haali ko aɗanni jaggueɗa e hunde mbaɗa avoué mbiya ko min ɗe waɗi te ko famille am tahi mbanmi ɗum hay ɗum weeɓan hayso tawi en tawtatama e ko waɗi ko par ce que ɗum wona ko feewi kono kadi enen foof ken yimɓe eɗen jogui droit kadi ñaganade mo mbete toon to Samba Ka woni Allah ittamo toon walla Allah rokka mo ko leeli ko kam wasa hewde Thierno Mody Kalidou ambi hay gagnoma yiɗanta ɗum kaso eyyi ndeysan hay gagnoma neɗɗo mo gandanɗa an a yiiɗa ɗum hoto yiɗan ɗum kaso Samba Ka yo Allah yaltinmo ay Kalidou ko jolfo wiyata ko nattu du wees nattu du wees te hoddiro Allah banggue fof ardat yurmini ha ko Allah fayimo ko fawore yo yimɓe jaɓ ɗum ko Allah fayimo ɗum hay Kalidou pourtant wona Seigne Touba sokama kaso ɗo hilifaɓe hewɓe cokama kaso won nelaɓe sokaɓe kaso a faami yo Allah yaltinmo hen autorité yoɓe ballumo kedi Kalidou yoɓe ballumo te ay Kalidou aduna o tolni to gandanɗa yimɓe foti mallodirde ay Kalidou neɗɗo indema wonto tolnoto so dañal ma tolnaki ɗon a wondani ndimagu ma sa renaka waɗa ko haw kanko ɗum heeɓi ɗum saaha yimɓe no mbiya Kalidou
cikka kalid no jogi ko woni fof te kalid weef makko ala 2000 francs gonga de a faami ɗum noon sa wondani ndimago tigiri ma wat ko welani manam ko gandanɗa mimsuma tawte hen ɗum tawi no yurmini ha yo yimɓe mballumbo o yalta te so yalti yo jogo encadrement moƴƴo yimɓe kadi mballamo o wona e hunde kalid min aɗa rokka kam liingu hollam no dañiranmi liingu mballa kam mi watta dañande hooram liingu te min Samba ko ɓuri kalid ko ɓuri kam musde e carrière Samba ka ko mbaɗaɗo utilisé ɗum no muusimi image makko koko waɗa utilisé a faami o totta ko hakkeji makko o totta ko droit ji makko yimɓe cikki Samba joni joguima million ŋeji taw Samba jogaki haydara ɗum nannimo ko heewi yimɓe hewɓe gara mbadda makko vidéo ji no mbaɗamo utilisé kalidou entreprise uji mawɗi nan ɗo toɓe ponno yobde 10 millions walla 20 millions ɓe gari ɓe mbadde Samba rokkiɓe promo hoto ɓe jaw ko Samba waɗniɓe ko wallahi hay 10 000 francs ɓe tottanimo ɗum gonga wallahi Thierno wi kam 3 minutes yo Allah wallum est ce que wona euro kadi Thierno watti ñamde euro yo ɓeydan men 5 minutes hande ko 30 pambi ko potmi haalde ko no heewi Thierno anani ha yo Allah yaw joni Thierno woto jalti ko fati e banggue prison ji ko jaafoɗa won fone men goto mo jiɗmi haalde yeɓoɓe kadi jaafo kam e haala mo jiɗmi haalde ka par ce que somi haaldirani noon on pamata mais ɓe jaafo kam Thierno woni ko wiyete ko caga déguisé hanani ɓe mbi caga déguisé woni hande rewɓe ɓe potmi wiide ɓe ganduɗa kamɓe ɓe mbiyata hande ɓe liggoto hunde walla ɓe mbaɗa esthétique ɓe mbiya comci ɓe jeeyata walla ɗum ɓe jeeyata eɓen ɗo e Dakar walla wontoɓe goni ɗo e Sénégal ɓe jogo appartement mabɓe taw Allah ne andi wona ɗum ɓe liggoto mais won goɗɗum koɓe liggoto less ɗum on noon phénoméne Thierno hande ne heewe wuuro ngo to hewɓe hande tinani ɗum wonɓe ganduɗa koye université ji goni taw ne jogui appartement ɗi mabɓe wonɓe ganduɗa eɓe kodde gorko taw wona gorko mabɓe ko mbiyata e on phénoméne te mboɗo andi alɗum on ɗum Kalidou aɗa min ko weli kam e ma ya bien informé ya bien informé ande problème igare go joguiɗo ya bien informé ay Kalidou ko kalɗa koɗo mi ɓooyi yidde gadda ɗum te ɗum woni ko woni wuuro ngo kono yimɓe cuusa ɗum a faami jarani ay saaha haalete laaɓa ay Kalidou ewode sa yiiɗi sella a bombat ɗum ha yaltina ƴiƴam mbaɗa hen lekki sella way sa ƴetti ewo tan a fompi dow tan a waɗi hen lekki sellata waɗa infecté Kalidou ay caga déguisé koko heewe leydi ndi Kalidou heewi ha koko heewe leydi ndi Kalidou taw onon koddi waɗa sahani taw legal hen joni a yiyat suka debbo mo gandanɗa jogui appartement dawani hirnani appartement no wayi serde te appartement o famde omo yoɓa 200 000 meublé dawani hirnani suka debbo ñalawma fof a yiita ɗum ñalat ko ɗanat jamma ha jamma finat on ko golloto goppa jignama ladde haali gonga de saha fof mbaɗa weevi nenema 10 000 walla 20 000 so haali mbiyama ko biti kam o mi alata mi wawa arde taw Allah no kalami ko ay kanti ko sama ala taw hay cantine make up baɗo make up ala wallahi haali gonga a faami aɗa wiya ko bagiji jeeyanmi taw ko hoorema jeeyata te aɗa waɗa ɗum estati comci ɗi walla taw wona ɗum jeeyata aɗa waɗa walla Kalidou sa jiya mbaɗi ose mo gandanɗa ñana e ɓoccone mbaɗa no Kalidou tottuma kalis kewɗo pina mbaɗa estati kalis o mbiya sama nooni añɓamɓe Kalidou an añi hoorema Kalidou sa andino ko mbatta ko woni hen ko conséquence o a watta ɗum te min Kalidou ko ɓuuri kam muus gurnam tubakoɓe ɓe jiiɗi wurde joni ɓe joni eyan neɗɗo debbo jogo appartement walla gorko jogo appartement wonda toon e debbo mo gandanɗa resano ceerno est ce que aɗa andi ɗum mboɗa andi ɗo cité goto mi yiiɗa haalde innende min mboɗa andi hoɗɓe toon no kodde rewɓe taw gona joom suudu maggo Kalidou ana yejjiti Allah Kalidou miijo an gona e suudu mo gandanɗa gonɗa e debbo mo gandanɗa resano ɗum ko heeɓi ko tirki heɓma tremblement de terre waɗa exemple totanmami eɗen duwonoɓe bâtiment sama e dow ma sa maayi ko kalta ko mbiyta Allah ɗum hay reseede ɓuuri ɗum ɗum Kalidou ay gurdam mo gandanɗa timmani duuɓi temedere Kalidou hoto fonnuɗum e ko gasata ceerno est ce que aɗa jaafoɗa ɗum tawi hande rewɓe hewɓe jalti e dewle mabɓe ɓe jaafo ha ko kalten ko ne waɗi sensible mais ko réalité hande rewɓe hewɓe jalti e dewle mabɓe par ce que eɓe gandi o ɗaɓɗo gurdam ɓuuri webde ɓuuri hewde Kalidou tan mbaɗa planning ma Kalidou hande gonɗa e Kalidou yontere goppa Kalidou gonɗa e oɗo yontere goppa oɗo hay goto e mabɓe yiiɗa reseede ɗum tawi jinnaɓe kala mo ɓimum ummi Fouta walla ummi partout e Sénégal wima moɗon yaha Dakar mboɗo liggoyo ƴeew ko liggoto ko so jippaki galle koreji ma
ɓe jaɓata ɓe jirat tan ko jippaade kala an ñu foti yimɓe mbiyanma yiilonomi appartement walla yiilonomi suudu taw ko debbo aɗa woppi yumma aɗa woppi bamma eyi aɗa woppi kawiramma walla ɗo Dakar ɗo a jogui ɗo galleji koreji mbiya ɓen wawa hoddude e mabɓe saabu eɓe keewi haal sal kalir ko mbatta ko kala to mbaɗɗa ɗum nafanma en tant goto koɗa way enen réalité ji men en kalat saɗa ko kalta ko noon ko waɗi sensible min mi watta héberge debbo goppa jignamma ngara gallam aɗa waɗa cahan yalta jamma aɗa yalta jamma mi haaldatema ɗum noon ɗum woni ko waɗani ɓe arrange kaliru kam ñaagui ɗom aɗan min saaha mbaɗa waɗa ɗum mbaɗa woppa ha jamma tan ɓorno padam tan mi yando e almadi fulɓe tan jiita toon kala mo wiɗa no mbaɗɗa wima jam tan no mbaɗa terrain e boîte uji so min mi añani tikkanɗo kam kaali min caggal nelaɗo dañi añɓe min tam dañi añɗo ala ko ustanat kam mais gonga mi haalat enen ɓuuri hewde almadi saha jaaɗo debbo mo ganduɗa dawani hirdani waɗani haydara hande loya oto janggo waɗaya ɗum ɗo ɓawa janggo yaha ɗum ɗo walla dañana hoore mum oto taw ala salaire ala haydara jogo iPhone jarowo 1 million gona caga deguide a wawa haalde haaɓe mbaɗa gorko profil haaɓe mbaɗa gorko estati muk ñande foof mbaɗano kalino jagui tan mina o boye gonɗi mbaɗano Thierno Mody jooɗi mina o boye gonɗi taw omo wonde sappo waɓe no ma Thierno est ce que aɗan kadi ɓe jaafo joni hay appel aji vidéo ni yeeye walla min ganduɗa hande ɓe neldata kalis mbannaɓe appel vidéo belɗo walla mbannaɓe vidéo belɗo en jii ñannen won fiid badɗo ɗo vidéo ji jaltuɗi par ce que a waɗnat gorko vidéo belɗo neldama o nelduma kalis ay kaali hay ɗum koye cagga déguisé he jeeya foof koye cagga déguisé kaaliru ay kala ko ñamata taw koye terɗe ma jeeyata ɗum ko cagayagal ɗum moƴƴani ɗum ceerno il faut mbaɗen hen yewtere noon taw gasi éducation kedi kaaliru ay jignaɓe kedi wonɓe ladde ɓe ay ɓiye so woni banggue goto artoon ganda ko wuuri ganda ko wuurat walla jippoyo kaw makko walla gorgol makko walla jippoyo gorgol makko ay ujunere nultanmade ujunaji ɗiɗi ujunaji jeegom ɗi janggo e jaam mo addanma bone mo gandanɗa ma koye télé jottata aɗa woya aɗa yo balle ɓiyam naggam sanggam moteur o sofi ɗo to woni par ce que o danna koto ganduɗa ko waɗi maîtrise kono malheureusement caɗwi temps o gasi ha laaɓi cer ceerno ko ponnoɗen haalde ko ne heddi question ngaji tati kono en moftat ɗum ha talata oɗo garaw so allahu lamɗo o jaaɓi en jetti kala ko kalɗen ɗo ko ganduɗa non koko juuma saabu allah emin jarlo emin jaafo ha komin jinnoɓe tan fewnude ko Thierno Mody wi ko hunde sa garɗitani ɗum ha jaaha less yimɓeɓe pamata emin jarlo hen emin jaafo hen foof ko yidde fewnude tan e yidde leñol ngol kadi yaarude yeeso gonen kadi leñol mo ganduɗa en ɗumintake quoi en toñataki eyyi gonen mieux ceerno ko uddirta eyyi Khalid en calmini kala daaro Ganndal Thierno Mody kala ko kalɗen ɗo anniya men yo yottan wona so neɗɗo yiiti hen hoore mum noon imin jafno way gonga so haalama yiiti hen hoorema ƴewtindo hoorema annene non ɗon caatu walo wonno e caméra he kono en calmini en juurima Alaji Ali Fall halif général kullu monteur kendo yo KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma